Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moniru ɓindu jayndeli moɗon goto foof salminama e inde kono kadi manama e yettore kono kadi seren ɓe amen ɗo goni kala salminama wiide tan bandiraɓe ko roɓindu jayndeli moɗon no subaka foof ko weltare tan min dañi huccide e moɗon kadi oɗo subaka talata hande ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa Anne. Amadou bisimilla ma. Bani ba Aissata Ndiaye jam walema kono a yewnama no fewi non a yewnama hanka yewni plateau non tigi kono alhamdulillah no mbino wi hankini tan Aissata Ndiaye ne selli ko mawɗum machallah min kam kulnomi est ce que a ƴettano congé ni est ce que on anticiper ko ɗum ɓurnom hunde mbeɗa waɗa anticiper congé non ko yettere Allah salmitade mo no hannirta ni salminde kadi yeɓiyankoɓe ɗo ɓe goni e ɗo ɓe goniri kala e nder jokli leydi Sénégal ko noonne kadi ha nder jokli windere nde kala e kuuɓal jarnodeɓe kadi ko noonne kadi e yettudeɓe kala e saaha noon tigui Amadou hande ko jayndeli ɗi gaddi hande jayde leydi Sénégal ene wayno Aissata ɓuuri hen artude koko yewti koye cimtol ngol ganduɗa ko goomu Amérique naaɓe toppiti kala ko yewti banggue fodde bani adama kañumen joopi laamu leydi men Sénégal e ko yewti e sukaɓe darotoɓe e laabi walla mbiyen almuɓe yarotoɓe ɗum noon cimtol ngol en tawe jayde ɗi ko nonne kadi e toɓɓe goɗɗe kewɗe ko wayno dawrugol ko wayno gueɗe baɗe noon ina tawe e nder jayndeji men hannde noon tigui Amadou wadde gudditirtan ko Dakar Times nden ɗon jayde ina wayno ari koye cimtol ngol ganduɗa ko wiyete goomu witengu hono Human Rights Watch eɗen jafno noon saabu so tawi no kaliɗen ni to banggue anglais o yuɓɓani kono ɗum ko jayde ina wayno joopi tigui ina wayno ko lebte ɗe ganduɗa ɗe kala saaha ene teske e almuɓe ɗo e leydi men Sénégal ɗum saabi noon jayde wi kadi ina wayno leydi men Sénégal joopama joopol tigui kulɓinigol ɗum saabi noon jayde ne sifo e konguɗi tigui ngol ɗon cimtol so wiide wonde laamu leydi Sénégal ina wayno ina welsidi tigui kala ko yewti e gueɗe almudagu ɗo e leydi men Sénégal Rewmi Quotidien koye ngol ɗon cimtol arti jayde noon wi no wayno ko fatwa nden ɗon hono ngun ɗon goomu witengu Human Rights Watch ɗum ɗon noon koko fate banggue ha joni ko yewiti e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe almudagu ɗo e leydi men Sénégal ɗum ɗon noon jayde ne sifo won kay almudo kay wara toon to Louga kono ɗum ko noon ina tawe hen kadi hono toɓɓere dawrugol ko yewite filñitere e nder landa ha joni APR ha tengti noon e Moustapha Cissé Lo jayde waɗi ko namdal beele mawɗo leydi ndi Macky Sall ma ƴettu pelliti Les Échos arti ko e cimtol goomu witengu Human Rights Watch ɗo e leydi men Sénégal ɗum ɗon noon ha joni tan ko laamu mbiyen tigui ngol ɗon cimtol ene joopo leydi men Sénégal e ko yewti e gueɗe almudagu ha tengti noon e lebte cattuɗi kam ha joni e gueɗe baɗe noon ene tawe hen kona ɗum ko kono jayde kadi arti e mbiyen tigui deftere nde ganduɗa nde windi ɗum hono Serigne Modou Kara ɗum ɗon noon koko fate banggue tigui eɗen ɗon gueɗe o holliti noon ko goni makko mantinirɗi ne tawe e nder hen kono tan ko ɓuuri hen ko mantinande jayde ƴogi ko wiide wonde kanko Kara holliti wonde e joni joni o heeɓi tigui ha joni dalilu wonde hay ɓiɗɗo Sénégal najo goto sumata woni narta jeygue Sud Quotidien nden jayde wayli sawru mbaggu arti koko arti mbiyen koko haaɗi tigui ɗoygol wonande ɓiɓɓe Sénégal naɓe oɗo saaha jayde ne sifo wonde kay ina wayno oɗo saaha teska ko janguji woni ko wiyete barragage ko noonne kadi e guykaji hani e joguitaji tokose ko noonne kadi e wargoji ɗon noon jayde wi ko nden ka tan oɗo saaha ina haaɗi tigui ɗoygol dendagal pinowo e nder leydi Sénégal ɗum ɗon noon jayde ne wayno arti tigui e kuure e condi ɗe ganduɗa oɗo saaha ina hello muɗum arwanigo ende sifo noon guure ɗe ganduɗa ɗe keeɓi tigui on ɗon fanno ko wayno Madina Gounass Touba ha toon to nokku biteɗo Diawɓe e guure baɗe noon ɓeɗo kala keeɓi tigui hono ndeɗo saɗede ene sifo jayde nde ina tawe e nder hello go e jayde witende Sud Quotidien jayde Walfadjri Walf Quotidien e oɗo subaka hande ina wayno arti tigui koye wir mbiyen tigui birnogol walla nattugol mo ganduɗa ko tigui biteɗo hono Abdourahmane Camara mo ganduɗa ko kam tigui wonno hono directeur de publication jayde witende Walf Quotidien ɗum ɗon noon yimɓe hewɓe ga cuuti hen konguɗi e ko yewti on ɗon neɗɗo ene mabɓe Abdoul Aziz Bathily mo ganduɗa ko formateur woni keblowo toon to sesti gongal ɗo e dural jaabi ha tedde ngal Cheikh Anta Diop de Dakar
Dakar ɗum ɗon noon ina wayno tan o holliti darde makko mantanide ko yewti e gollal ngal o wonno ngal Ibrahima Cissé kañumne kadi ko jaydiyanke toon to Suisse suuti tigi konnguli seeɗantagal mantaningal fewde makko kanko Abdourahmane Camara. Abdourahmane Camara kamu yo Allah yurmo yafomo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo ko confrère wonno moƴƴo wonno ndeysan wadde en garate jayde tribune jayde tribune no yilli ko toon to assemblée nationale ɗum ɗon noon ene wayno ko joni joni jogade tigui sikki saka ko yutti ko e koppereje leydi men Sénégal ha tengti e gonde toon to assemblée nationale Moustapha Cissé Lo e wiide jayde joni joni ene wayno tigui waɗi fuuyi mbiyano mo ganduɗa ko Moustapha Niass ɗum ɗon noon kanko sarɗien ko o erima tigui nde comité d'adhoc ene wayno darnete gam tigui yurnito ko yewti e patronat ji leydi men Sénégal ha tengti noon e gollorde gendi nde ɗin ko ngudi jaaji ne tawe e nder jayde nden ɗon witende la turbine Le Soleil jayde gendire nde ine wayno article ko yiti ko e gueɗe pétrole woni kuɓɓam ɗum ɗon noon ine wayno won ko yita ko yiti ko e forage kesso toon to BP woni tan ko yiti ko e nder maaje leydi men Sénégal e maaje Mauritanie ɗum ɗon noon holitama wonde ne wayno ko gueɗal walla mbiyen tigui ko gollal mantiningal e peñgol on ɗon pétrole joni joni o tengtinama e ɗum ɗon ko yita ko ɓoyani coftal ɓalli jayde stade jayde stade quotidien ari ko e coftal balli no walla mbiyen ari ko tigi ko e football ɗum ɗon noon jayde ari koye séan ko wiyete ligue européenne des champions caggal tirage au sort 8e de finale aller andama e oɗo saaha Atlético Madrid Liverpool Real Madrid kañum tigi ene wayno ko Manchester City Naples mo Kalidou Koulibaly yilloyto ko toon to walla jabboto ko FC Barcelone ɗum ɗon noon ne wayno hani wadde koye hitande fande woni 2020 kono ɗum ko noon holitama wonde ko portire mantinide goɗɗum ko tawete e nder jayde stade no wayno ko ha joni wondemo walla mbiyen ko wonde tigui meilleur buteur e l'année civile 2019 woni nde hitande Sadio Mané ha hande kañum tigui woni ardi tigui ngol ɗon doggol toon to dongre Europe toon kadi to leydi France e ko yewti on ɗon année civile ene wayno hono ɓiɓe Sénégal naaɓe ɗiɗo ina tawe hen woni Habib Diallo kañum woni 3e omo ganduɗa ko Mbaye Niang ina tawe toon tawi kam woni 4e goɗɗum ko tawete e nder jayne nden ɗon ene wayno ko classico toon to noɓe noddirta hono vrai classico toon to Liga espagnol ɗum ɗon noon ko janggo hakkude FC Barcelone e Real Madrid ɗum ɗon noon classico goɗɗo hakkude Lionel Messi e Karim Benzema gam tigui etade wonde meilleur buteur woni ɓurɗo wawde loggude ko yetti to banggue e classico jayde suñu lamb ko ɗon uddirten robine men jayde jeeɗo subaka hande ɗum ɗon noon ko combat mo ganduɗa ko combat royal tigui darnama e oɗo saaha moni kala heeɓi tigui mbiyen feccere e ko yetti e koppereje on ɗon combat Ama Baldé kam e Modulo combat o darnama foti kay ɓe poti hewodirde ko 26 lewru juillet hitande fande nde ɗum ɗon noon holitama wonde ko ha joni stade biteɗo arène national kañum tigui foti wadde darnede on ɗon combat mone mabɓe kala noon heeɓi tigui koppereje manam avance e ko yetti on ɗon fannu ko ɗum wonno ko ɓurno mantinade e robine men jayde jewɗo subaka Aissata Ndiaye noon tigui Amadou wadde mbiyen ngal ɗon banggal uddi en garat tan e banggal gongal woni ko ganduɗa kañum woni gueɗe rendo walla mbiyen fait divers hande noon Amadou gueɗe rendo ari tan koye watboniyantagal ko noon de watboniyankagal ko ganduɗa yete ina ƴewtina ina heewi ɗo joni e nder leydi ndi ɓe ganduɗa ƴettata ko kaɓirɗe mumen naatay autoji janayi station ji walla ko wayno banque en ɗum noon ngol lawol ko to Saint-Louis to Gaston Berger to walla mbiyen Sara Gaston Berger station EDICA gonɗo ɗo no ko hen ɓe janno ha woodi mo ganduɗa wasi hen fittadu muɗum walla mbiyen warama mayɗo heno noon Amadou ko gotoy waɗoɓe ko fewani ko woni tan walla mbiyen gotoy bandiji ɗi mataw maayi on noon o wiyete ko Ousmane Sow kanko Ousmane Sow noon o jeeyano koye ɓe ganduɗa kamɓe goni wonnoɓe oɗo 4x4 o ni Amadou ko 4x4 mo ganduɗa koko wujja kañumne ɓe naati hen mataw maɓe tolnoye jeetato goto noon heeɓi mayde hen joni noon heddiɓe lawol nana yiilo ɗumen no waɗata ha fawa hen junggo ko wayni ina heewe leydi ndi hande ina heewe leydi ndi ha tengti noon e gueɗe baɗi ni ko sosoɓe tan min mbi cikkumi tan laamu ngu ne foti
vraiment yettade yetteɓe sowɓe ɓe mbaɗa ɓe enquête no moƴƴi par ce que kede kewde leydi ndi hannde ko sosoɓe gaddi Chaila Aissata wona toñen gueɗe wona toñen ko gonga ɗum ko sosoɓe artude hen tan ko min wawiɓe artude hen tan e ko kalɗa ko ko hunde ganduɗa nde ne teska sa daari ni jani ganduɗa nde ko site quotidien arti hen e mbaɗi kuftidinde woni kay joguitaji ɗi ganduɗa ɗe hannde ne gaddi caɗele ene gaddi caɗele to banggue ndenka leydi ndi ɗum ɗon ko hunde ganduɗa nde fonde tigui yurnitede saabu sa daari ɓeɗo ɓe ganduɗa jani e oɗo station EDK gonɗo toon to manam Saint-Louis eɗen gandi ɓe mbaɗi ko gueɗe laabi ɗiɗi saabu wujjude oto mo ganduɗa ko oto OMVS eɗen gandi OMVS kadi aussi ko manam ko ɗum organisation international wujjude on oto déjà ene wayno ko wadde gueɗal kulɓinigal deuxiémement kadi aussi ko wiiden yana walla yande station EDK siftindir tan wona tan ni aussi ɓe keɓani dogde kono kadi ɓe dogdi e copraji ɓe ganduɗa ɗe ɓe keeɓi no wujjude on ɗon station donc alay saago hunde yurnite saabu heure uji ɗi ɓe jeehi ɗi saabu ko ha koyde 3 heures du matin wonno ɓe gaari on ɗon ɓe mbaɗi visité on ɗon station Allah waɗi noon hawre ɓe jani patrouille mo ganduɗa ko patrouille gendarme wonno ɗon ɓe gossodiri kuure conɗi oɗo Ousmane Sow noon hen wasi fitande kadi Ousmane Sow pour wadde précisé ko suko tokoso saabu ko duuɓi nogas ɗiɗi jogui donc mo ganduɗa ne jogui avenir to banggue jangde to banggue golle ala to wuftata so wona nadde organisation ngaji baɗini hen pelle ɗe ganduɗa ina jogo joguitaji ina jogo pellital e ɓerɗe pour wadde gueɗe baɗini vraiment ko hunde ganduɗa nde yoɗani hay seeɗa ne hulɓini Amadou hande ko jokolon tokoson mbarata entre 18 ans ha faya hande duuɓi capantati walla capantati joyi ko ɓen goni hande waɗoɓe boneli ha ina mbara hen yimɓe e ko way noon ɗum ɗon woni ko ganduɗa hande ina hawni holko nanni ɓeɗo sukaɓe coholon tokkoson e affaire e ko wayni ɗum ɗon hande ko namdal ganduɗa ina hawni holto jaabowol ngol ƴettete holno yimɓe mbatta ha ganda effectivement holko nannata ɓeɗo sukaɓe e ɗiɗo boneli saabu hande ina hulɓini yiide cukalel ganda dañi ko duuɓi 17 walla 17 o naata e bandiyagal ha ƴetta kaɓirde baɗe ni jogo ɗum ina fellodiri ha wasa hen fittandu muɗum hande Amadou ne muusi namdal ngal woni walla jaabogol woni tan ko manam ko accude ko jeeyi ko saati ko jeeɗa tan alay saago anaggat ka jeeya jomumen darata ko film aji ɗi ganduɗa ɗi nana mbaɗe réalisé taw wona gonga nandani réalité sénégalais ji jominen kutoro en daara ene ñemba ɓen ɗon saabu hande sa dari ɗum ɗo way comme no genre film hollywoodien sa welama en mbiya donc ko hunde ganduɗa nde hulɓinirle saago yimɓe garta e needi e leydi ndi e gonka muɗum kono ɗum ko haram hokkudema konngol ko jarnode vraiment bandiraɓe tigui saabu eɗen gandi hanki en démari programme men to banggue radio machallah kadi en kaali ɗum ɗo hanki eɗen jettaɓe eɗen jarnaɓe kadi ko ñagadeɓe kadi duwaw e on ɗon fannu ko wona ɗum ko kala subaka ganduɗa radio wiyeten ko Yellow FM ina jokko e men to banggue hono roɓindo jayndeji kala nde faye yaade on tuma ɓe mbaɗat synchro direct kamɓe ne yalta e radio ngo wadde kala e subaka mi halfinima ɗum jetta kamɓe ganduɗa ɓe ko Yellow FM toon to Paté Gallo radio Ceerno Seydou Nourou Ba noon tigui radio Ceerno Seydou Nourou Ba Paté Gallo aɗa andi Paté Gallo noon woɗɗodirani daara halayɓe ko bandimi halfinde toon ko nokkam tigui galle Ceerno ko galle amen kadi ko toon min jeeya minen foof ɗum noon Amadou ko dañde hen weltare tan e salminde Yellow FM naɓe foof e wiide ko weltare min dañi oɗon synchronisation ganduɗa amin ina waɗa hakkude min e mabɓe saabu aɓe mbawno waɗande koye mabɓe kono kadi taw ɓe mbaɗi synchronisé ɗum ɗon mataw ko yonnude e fewnude wadde ko jarnudeɓe no fewi e kala mo ganduɗa nani hetto Pindi TV e Pindi FM ɗo joni nani waɗa nana yaaha Amadou ko 98.0 woni tan Pindi FM ko ɗon keɓoton Pindi FM yon ketto ɗum no fewi ko onon jeeyi onon bandiraɓe Haalpulaar en kono kadi yon nangu hen no fewi saabu nangude nde woni hettade ɗum addude ko wayno publicité en e kadi kala ko ganduɗa ina nawra radio ngo yeeso to banggal gartam kadi ɗum ko onon nanganta en hen min goppiɗi ɗum e moon yon nangan ɗemgal Pulaar saabu en ngala sona pulago amen ɗum wonno komin gaddanomen e roɓindu jayndeli meɗen yo Allah rokken tawtede o subaka janggo so Allahu lamdo jaaɓi ndey Fatou Masali hen no e banggal caméra o Aissata Ndiaye Amadou Moussa Anne kuccodirno ɗon